Njeɗɗo maayani lan nder ton, njeɗɗo maayani lan nder ton. Ɓeyngu an ara noon, ɓeyngu an ara noon e ɓiɓɓe njeego. Ɓe njeɗɗo ɓe maayani lan nder ton. Ɓiɓɓe an tigi njeɗɗo. Hay min ko Allah sowimmi, har la waali nder ton. Ko ɓayndu lan mi wiyande fof si mi yalta. Ko leydi, ko henndu ari, itti, daɓɓiti leydi ndin ko pressoir dow ton. Après noon feri, ɓay no waawi wasi ko goɗɗo woni feraade leydi ndin. Feri noon naate cuɗɗin déborti. Yimɓe waaliɓe toon ɓen fof, mo kala maayi ko haali ɗon. Ko wona jasayde yaltine. Ɓiɓɓe an njeɗɗo maayi nder ton. Njeɗɗo maayani lan nder ton. Njeɗɗo maayani lan nder ton. Njeɗɗo maayani lan nder ton. Ɓeyngu an ara noon, ɓeyngu an ara noon e ɓiɓɓe njeego. Ɓe njeɗɗo ɓe maayani lan nder ton. Ɓiɓɓe an tigi njeɗɗo. Hay min ko Allah sowimmi, har la waali nder ton. Ko ɓayndu lan mi wiyande fof si mi yalta. Min mi tawi alaa ko mi yaltira, sina ko mi, ɓiɗɗo an wonno inde baaba walle lan. Alaa ko mi wallan. Baaba mi maayay ɗo, mi accu ɗo. On saa'i noon mi noddi faaɓe, jama o walliti lan. Min e ɓey ɗimmo, min wutti faaɓe, min noddi. Mi noddi noon kotiraaɓe am ɓen cité. Ɓay mi noddi ɓe kotiraaɓe am ɓen cité, on tuma noon ɓe ari. Ɓe walliti men noon kamɓe e kawtal ngal, jemma on fof men ɗaanaaki haa yitere ɗaaki. Ko jooni masiwal ngal yaltini woɓɓe goo. Tawi ɓeya jasi haa ronki, ɓe yaali ɓen noon. Ɓe adde masiwal ngal, ɓe yaltini ɓen noon ɗiɗo. Yalla o men tori ko mi ñago Yalla. Ko ni Allah fodiri. Jama julɓe, ko yurmina hannde fuɗɗi. Ñande fini weeti we, a yiyay ko yurmuma. Tawata wawata fus, sina ya yettu Allah. Hannde ɓe kotiraaɓe an ɗo no wondi e sokola. En fof men ɗen aani, ɗen aanani ɓe. Ɗen partage yurmeende nden. Ɓiɓɓe njowo njeego tawtiiɓe e nguma. A taway ko ya inno alhamdulillahi. Kono noon yurmeende waɗi. Kono ko Allah. Allah fewne yaafooɓe. Toonin kodiri e Allah ala. Hannde miɗo yurma hoore an, miɗo yurma famiiji ɓee ɗo. Wallahi Allah. Kala manti marɗo gingil ɓernde, hannde haray no aani hino maapi. Hay sinaa ka famii ma. Hay sinaa musiɓɓe ma. Hay si on anndindira. Ɗum ɗo no way wasika ka famii an. Hakke ko yurmi. Kono Allah ko mawɗo, ko kanko waawi jogii, ko kanko waawi ɗum ɗo. Gooto waawataa ɗum ɗo. No addiri wo ko en jaɓu, jebbiloɗen, caɓen mbaale, yetten mo kadi. Alhamdulillahi.